Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah yang ko Nangi TV fawdiro jifo woni takketo Bah joni imnen moƴƴoɗen bato o gasani taw ha juuro eɗen bato o gasani taw ha juuro eɗen inchallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Woy waade kala subaka mbaɗen duusa e nder duusa inchallahu mawla min jehen boolto duusan ceerno garten inchallahu mawla jokkata kadi golle ɗe inchallahu mawla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jom wudira wasifa machallah jetti bandiraɓe kala jarde ko feewi hewde ben ñalawma ñalawma mawde woni aljuma inchallahu mawla ñalawma mawde aljuma 5 lewru men jeegoɓi woni juin pulaar wi corse tawdina ɗiɗen nogas e jeegom ɗo e wuuro Teddungo Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin machallah kuccine e galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin. Machallah tamni julɓe kala machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah en ji bandiraɓe kala leeɗe sappo jeerto Madina Gounass fof en gemi yo bang salatu arde julde ɗo juldide ceerno ɗo dendagal Allah jumbo jarama de machallah alhamdulillah ñagui duwaw machallah golle ɗe alhamdulillah no ɓallide ya jarama alhamdulillah rabbil alamin. Seydi Mbow Alaji Ali Mbow gorko mo leydi Gabbo machallah mo ganduɗa goto e ardiɓe dental to leydi Gabbo kala ko fati dawi ceerno fati Daka fati golle ceerno kamɓe ndendinta ɗum toon to leydi Gabbo kamɓe jaari bitkaji ɗi leydi Gabbo machallah gam rendinde ɗum rendinen julɓe so timmi neldaga e Madina Gounass hande o mo tawi ɗo e nder uttito Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin. Non jettima en jarnima no feewi no feewi o jarama sanne sanne. Non yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam machallah alhamdulillah rabbil alamin. Mbiɗen ni min jokku jilluji men e guure ɗe ceerno siñciɗe alhamdulillah rabbil alamin ha kadi ɓen mawɓe ɓe ganduɗa ko wurtanoɓe ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu gurdam gurdam moƴƴam gurdam dahmuɗam belɗam alhamdulillah rabbil alamin. Jinnaɗo men ceerno Hamidou Thiahel mo ganduɗa ceerno wonno ɗum ɗon ɗo galle men Afia to galle ceerno Ibou Oumar ceerno gonɗo Afia o toon ceerno wannoma guiɗon saha ko guurel wonno alhamdulillah wala ɗum woni ya ceerno Hamidou Thiahel alhamdulillah ɓe foof jeeɓal moƴƴuɓe min jokkodira mabɓe jokkina ɓesguji makko inchallahu mawla koɓe jokkodirde hono ɓiye ko no wiye ceerno Siraji machallah en kalni miijo ngo yidde wadde yewtere ko fate jinnaɗo makko hulli hen weltare makko no feewi
o wi so Allah jaɓi inchallah mawla mo heblone ɗum inchallah kala e mawɓe he dental ɓe o andi en compris gurdam dina makko mo jokkodira men haw heɓa haqiqa haw heɓa ko heewi yanta e ko anduno jinnaɗo inchallah poɗɗen arde badden makko yewtere nde inchallah mawla non ceerno ari en puɗɗima nande dande ceerno Baro mo Ceerno Ndiaye machallah Muhammadu Khalid Sow ko goto almaɓe legal sifaw machallah alhamdulillah alamin machallah duuso e nder duuso ɗiɗon koɓe Nangue TV bertanama sanne ñaganama jaam machallah jogo yaltare e ceftal kala subaka e citte ceerno meɗen kala subaka yiide dental kala subaka jillodire dental ngal alhamdulillah ko weltare men mawde no fewi no fewi no fewi inchallah mawla e jogi hen weltare e jogi hen ceftal jogi hen ɓeydare han ha ndesni alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin inchallah jonde bato wata ko ceerno Abdoul Hayy Diallo wonɗo hande o jeyani ceerno Ibn Oumar Ceerno alhamdulillah alamin o dental kongal gotal jaaɗo gol l'islam fof heddiɓe ka lomtoto ɗum inchallah ala ko waylo hen ala ko change hen fof gotum oɗa golliranno ene waɗiranno ni garɗo fof kadi hono noon tan inchallah mawla alhamdulillah rabbil alamin machallah on ji dental ngal inchallah alhamdulillah rabbil alamin ko rawda ceerno men mawɗo e tawtala an rawda ceerno wonɗo machallah alhamdulillah alamin machallah kanko ceerno men Seydou o wondiri hen e Joya ɓe goni jeegom machallah en kaali inde mabɓe en kalti inchallah min garto hen kadi inchallah mawɗa kamɓe jeegom leliɓe e oɗo rawda ceerno mo Seydou non kadi men jaa ha toon to lawol Daka gartigol ngol eɗen gandi nokku goto nan ɗo ene wiye juurorde inchallah min mbaɗi hen kadi yewtere juurorde nde duttiɗo no hol kanko hol jinna makko hol hitande o rutti ɗon beele ko ɗon o yurna walla ala ɗon o taaƴi o yurnoya to berɗe ga machallah foof min gartu hen inchallah mawla ɗo kadi oɗo rawda mo coynen to woɗɗi to o rawda ceerno Abdoul Aziz Ceerno alhamdulillah alamin o rawda ceerno Abdoul Aziz Ceerno ɗo mo ganduɗa ko yi aduna 1942 alhamdulillah alamin kanko ceerno Abdoul Aziz Ceerno rutti ita ujunaji ɗiɗi sappo e jeenayyi 2019 ɗon to Makkatul Mukarram artiraɗo e wuttitto ngo Madina Gounass alhamdulillah alamin o saaha koye duwaw bote he wona inchallah ɓe gargol ceerno Abdoul Hayy Diallo ɗum noon salli o haali wonde ceerno yamri kala garo juma yo addor sadak hande ko sadak wiya eɗen gandi sahaji wiye sadak sahaji wiye hadiya hande noon ko sadak wiya nde wonno duwaw e sadak ko jewɓare juulɗo alhamdulillah madi noon gaden sadak ha heewa rokke miskineɓe Allah humtanen haajuji meɗen kadi kala goto men woni ko ɗanniɓe woni ko jooɗi goto on jogui haajuji en jogui sohlaji kewɗi ɗi yiɗi Allah humtana ɗum wadde ñagaji duwaw e moƴƴuɓe e wadde sadak kala saaha ene addana ma ɗin haajuji ma humtade inchallahu mawla alhamdulillah alamin jinnaɗo en Baba Koli Ka alhamdulillah alamin gonduɗo ceerno no feewi gila to Dakar commune Senghor gila cité chemin de fer sen gilaji Bayla so en jaati ko ɗum jangga alhamdulillah humpiti ɗum no fewi no fewi no fewi no fewi dental ngal immima gam arde juurade ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu alhamdulillah rabbil alamin ba alhamdulillah on ji machallah wadde mim gam arde juurade ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu alhamdulillah ceerno Abdoul Hayy Diallo
Ceerno Jalaluddin Ba e dental ngal alhamdulillah alamin. Amin. Mashallah. Okay. Ini ya betul. Ini masya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Masya Allah. TV Jarsina Masan ini ada namanya. Masya Allah. Jurama Ceerno Mawɗo radiyallahu ta'ala anhu jokkondirama enɗam. Masya Allah. Masya Allah hande jumaka heewi tefte. Masya Allah. En jiiɗo kadi hoɓɓe heewɓe. Masha Allah. Hoɓɓe heewɓe minen gure men ɗo ngani toon to Fouta. En jiiɗo ɗo ngannduɗaa ko wuro men Maymanatu diwan Louga ngaccen Sinthiou wuro ngo. En jiiɗo yimɓe muɗum wuro men kadi Hudallahi kañumne kadi en jiiɗo yimɓe muɗum machallah gonka wuro ngo ceerno Sinthiou machallah fof koye diwan Matam alhamdulillah alamin machallah Ceerno Abdoul Hadi Diallo machallah en ɗokko ha ɗo wayndirta e ceerno Jalaluddin machallah Diallo alhamdulillah machallah Jalaluddin oke wara jadi bah alhamdulillah
Jalaluddin Mahmoud inchallah on ji dental ngal ndiɗo fati ceerno alhamdulillahi alamin alhamdulillah yo duwawno e آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين ما شاء الله الحمد لله رب العالمين Jalaluddin Mahmoud saat ini saya boleh alhamdulillah. Alhamdulillah ni kan dah haji anda ko aljuma bandira rewɓe ngara kala ceerno ɗo no feewi machallah kamɓe kadi on jirde haajuji men yaga duwaw kadi yafuya non yeeɓiyankoɓe Daguel TV on beltanama sanne on ñaganama jaam duusango ari ha ɗo inchallahu mawla ɓe hagat paaden koye jaltal inchallahu mawla